Lamine. Naam. Ɗon e jam? Alhamdulillah. Ɗon seeno on to. Wallahi woti no nodda ɗo fii moccangol ɗo paykun no faɗɗa. Woti no hewtude ɗon. Nayro, wo ko jinna, menace ko jinna wakeeji ɗum. Ɗum ɗon. Ɗin awri. Ɗon tadi. Awa, ko wakkilagol. Ɓay ko non non ko golle mo. Ko ɗum, menen kay ko ɗum men nganndi. Wallahi. Ko fina tawi ko mawɓe ngacciri men kon. Awa, awa, oui, oui. Tawi ma ɓay mawɓe feƴƴini, tawi ko ma men toppito ɓe ala. Wondaɓe fof no e jam? Alhamdulillah. Awa. Onon le kadi? Alhamdulillah. Ay, ko fof hino e jam. Lamine mo on koy. Lamine. Lamine mo on fayda. O yeeyno? Mi bonni, min ɗum ɗo mi tina. Paykun kun jooni ko fiimugol beere yara ndorgo woni golle ma. Ɓay noon mi tawi kanko on, ko anndaa ko o faalaa. Sinaa ɗum ɓe kiikala on ɗo. Mi waawataa yaade mi ƴetta parcelle mo, mo anndi mi holloyino. Mi ƴetti on parcelle, mi yeeyiti, mi ɗaɓɓi démarcheur ko walla lan fii kaydi o. Anndi so a yahay voyage kadi leyɗe Porto, a ɗaɓɓay démarcheur. Ɓen kippanimmi ɗum, ɓe moƴƴini passeport, mi yeeyi ɗo ka banque. Mi yoɓi mbuuɗi 500 000, ɓe waɗi fii passeport o, mi yeeyi ɗo haa Koleya. Ɓe ƴettinmi Koleya kadi, ɓe naɓirimmi to Nongo. Mi yehi mi moƴƴini passeport, mi ɗaɓɓani mo kaydi, mi ɗaɓɓi carte d'identité wo ko électronique ko, ngara a takka e on. Laminu, on ɗon on mi wowlata fii makko hannde kadi. Si tawi kanko piiji ko mi on ma wowlande ɗo fof ko ɗi woni golle makko, min gaynata. Mi tawi yo mi yaltu e bara makko. Anndi ɓe inna wo hoore huɗaaɗo iwata e saggude. Eyo, ko ɗum mi tawi ɓay kanko o nangi nden fedde ɗon, o seli ko min haaldi kon, ko min yewti kon haa ɗumanno, mi tawi yo mi ter. Kono noon, anndi en innay ndiyan rewta ilol ka. Ko ɗum mi tawi kanko on yo mi sooɗo fii Lamine. Lamine mi wonta fii makko. Gasi jooni, on ɗon ko hakka huɗaaɗo. Jooni. Naam. Wakkile tun ka toraare Allah. Allah wallay. Nani? No Allah wallu, Allah dandi condi wo si ndi haɓɓi. Gasi. Eyo. Teŋa mo ɓenni. Anndi baabaajo, iwata e mi, ko min bonni. A waaloto ka nder suudu, bonna ka yaasi. Ɗum fof miɗo, na noon fii Lamine. Si Lamine ƴetti ɗo, yehi naati nguyka. Ma ko ko suɓi ɗo, si tawi o reedini jiwo ɗo. Astagfirullah. No, ɗum, ko ko mi, yo, astagfirullah. Jente lan karmo koy. Ko ko mi anndi non. Mi nanngidi ɓe ka suudu am, mi haalni mo non. Si o waɗi jiikala min ka. Si o waɗi ɗum ɗon, mi yarlaaki, mi yarlaaki hannde, mi yarlaaki hay laakara. Jooni ko mi faala, Baaba Lamine. Naam. Toraare Allah bonata e paykun. Allahumma, mi tor-, No acce tun hakke. E yewtoye. No abbe tun. Ko nodda ɗo. Baaba Lamine. Min e yewtoye. Ɗo ni ni min haala on ɗon. Mi wowlata toraare Allah mi watta fi on mo. Machallah. Anndi yimɓe ɓen ko woni wolde kon wo feetuɗo laamotaako, kono lanɗo no feeta. Awa Lamine ko feeti. E ñalla e jam nani? Gasi. Ah, kalaajo. Awa tun. Si aray goy. Ngal mi sallude goɗɗo. Ay, mi sallu. Ene, mo ɗum wino kam. Ɓay a yiɗaa lan, a yiɗanaa lan, a yiɗaa ɓiɓɓe an ɓen. Mi yiɗaa on, mi yiɗanaa on, mi yiɗaa ɓiɓɓe mon. A singi yo, mi sigi koye nayi no kam. Way. Gorko gooto e jiwo gooto. Kono enen neene, ɓen e baaba, ɓen e min nay. Ɓay ɗum hakkaade, naniine, on ɗon no ba. Jaaja makko no. Awa jento mi yewta ma. Si a, kon ko eɓɓuɗaa ɗo, ɓiɗɗo ay no immoyaa weekend. O wayno ma, o wiya mo yaade weekend, jaɓanaa mo ɗum. Enen ɗum. Jaɓanen mo kam, mba miɗo anndi mi, o waynotaako lan, o waynaaki. Si a fillitike ɗum, mi feere sombeere ma nde jooni, si a fillitike ɗin ɗo ka galle an. Awa. Na onon mi accidi ka suudu. Mi hattike mo heƴƴi an. A nani? Min, e min ta yawonde, mi yewtima, mi yewtike ma. Mi wi'ima ya accu. Ɓiɓɓe am ɓe, Ko min ne'ata. Min on ɗon. Jooni noon, accee haa wona tawa on yiyaali ma. Awa, hanki mi yiyaali. Hekki hanki kadi mi yiyaali. Hannde kadi mi yiyaali. Woni balɗe tati awa mo on. Kono min o noddi lan. Jooni, jooni. Kadi o nodda. Ɓay mi tatti numéro on alaa fey. Ɓe ko o noddi lan. Wo, ka woni ɗum mo annde pellet mi wolanay on ɗo. Ndaara. Ndaara. Haa o ronka artude. Pullo, pullo o. Pullo o. Kaa ko pullo ko. No jento mi yewta. Mi hetta mi salli. O wonani ustaasijo jannguɗo on ko firgol ko winndi ko ka kaamil. Kono wowlugol fii laakara, mi sikki fureeji wonɗi ɗin ton no ɓuri ma. Goɗɗo ko wowli o, a wowla wiya ko wowlaano. Goɗɗo wowlay goɗɗo nango mi wowlata. Irtugol ko iri. Awa, mi acci. Min mi anndaa fii ɗum ɗo. Min acci hay so hewti on no, so woni kiikiiɗo mi senni nela, min, enen ɗiɗo. Enen ɗiɗo ɗo. Ka wonɗen ɗo, en jogondiri. Min noon mi alaa haala ɓuri. Nani? Gasi tan salligii ɗum mi en ɗon salligol. Sinaa ɗum. Kene a tippay la e an fof ma fof a. Mi sikki ɗo nde naatde. Anki. Awa mi anndaa ko no mo ne jaɓiti ɗo. Reno Allah walla ma. Nani? Reno Allah walla ma de. Jooni de ko nde ɗo satande mi hakkoto na. Ne. Gasi. Ay sanni ɓiɗɗo no watti e ñande goɗɗo. A fiyooɓe ɗum ko yahi kon, yahi kon ɗum yo ni. Awa ɗo, mi yehii ka mon. A nani? Mi heedoyi e baaba en mon. Kono haa haala fof yiɗaa kene. Min ɗo ko mi innata ma, ko yaa muñño. Fawoɗaa e Allah, ko e Allah fawete. A faami? Min hay si ko mbaa beewa an womba ɗo, mi yeeyay mba. A faami? Jonnama, ƴetta ɗi mbuuɗi mi jonnama. Ndaara no udditiraa ɗo pilaasi mum kenenti. Yeeyaa, débrouilloɗaa ɗon. Juulu toroɗaa Allah, immoɗaa e 2 heures du matin. Salligoɗaa ara a maali. Immoɗaa juulaa toroɗaa Allah. Kala ko woni nder ton, yo Allahu lanɗo waɗu laaɓal ka juuɗe ma. Est-ce que a faami? Amina ya Rabbi. Ko ɗum mi mari ko mi innata ma. Aray tanti. Na yewtugol konngol mon ngol. E ko waɗanɗon lan kon? No wawa si ko en famille, ko en leñol, ko en huunde wootere. Iwata kadi ko en leñol, parce que ko pular muynuɗon, ko pular mi muyni. Ko Allah fottindini en. Mais min si ko sagu on, ɗin mbuuɗi yeeyoton ɗon honno ndi baali ngi jogiti ɗon. Mi faala, si o yeeyi ɗo waawi lan jonde mbuuɗi, mi ndaarana hoore an, si mi heɓay feere, hay so ko mi yawa nokku goo, ko mi heɓa ko mi golla. Ko mi jooto nokku goo tun, kon onon tigi ɗon ani. Ni ni si mi jooɗike ɗon, mi uditi table lan, hannde ko wooletee ko. Aray moƴƴa. No satti. Kadi. Min mi innaali o yahaali yiidugol e baabe ngal. Parce que haa hannde mi haalanaali on goɗɗum. Salani ɗon lan. Ko fii honɗum kadi? Ko parce que min kadi haa hannde on haalnan lan goɗɗum mi salani on. Respect o woni hakkunde ɓe. Mi faalaaka min kadi ɗum ɗo yo bonu. Kono mi ndaari baabe ngal haa mi tefi haa mi ronki. Kono moni hiirde ɓe non. Naa no mi anndirnoo non, naa no mi sikkirnoo non. Hannde ko goonga neenan maayi. Mais iwataa kadi miɗo mari neene. Tigi tigi on min tigi miɗo juɓi Allah ko honɗum woni e nder suudu amen. Mo bee hino changiri nokku ko. Baabe ngal jottonoo ɓe yewtanmi. Ɓe jalouse lan hakkunde an hay min e neenan ko ɓe jotto ko min yewta. Tawa kamɓe jotto hannde monanoo lan taƴoroo lan ni wiya lan yaadu an bonii ɗum ɗo e ɗum ɗo e mi jokku haaju an. Hannde ko mi ɓiɗɗo gorko ko goonga. Mais piiji kono toon, mi waawataa ɗi waɗande hoore am min tun. Mais sago an on de, ko mi yewti on kon, ko ɗum ɗon mi faala yo waɗan. Ɓay na yo mi juuti en haala tun. Wallaahi, onon on so on alaano ɗo haray, mi innataa mi heɓoytaano dey goɗɗo ko. Kono mi yahayno haa ka mi miijaano min tigi hewtu. Ko ɗum tigi tigi on mi faala yo waɗan sabi Allah. Si tawii ɗum mari feere fii, walle. Ellaala. Min o, piiji ɗin fof ko e Allah fawete. A faami? Ko a ɗayɗo taw. An ɗaynude tun, a mawni, a woni sagata. Ɗum min lan anndi taw, ni ni, ko a ɗayɗo taw. Jooni si hawri ɓe mi wondi ɓen tigi tigi, ɓen ɗon annda min ko mi boobo. Mi wattata hoore am mawɗo ka mi duwa ɗo wonde. Jooni min ko mi innata ma. Hannde, hannde ɓiɗɗo ma ko sa teddini mo, o teddine.